بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. aɗa wiyanno yen mbaɗa hadis du jour wona to ñalawma fof ne jogui hadis goto walla tan ɗiɗi so heewi wona tati tan kaalen ɗum guinira ɗum hadis du jour wona woni hadis hande hadis ñalawma o e hande kaleten ko hadisaji koɗi tati eɗi certi tan no ɗi gardiri kono koɗi gotum gadano ene tawi deftere wiyetende sharhu bughetul muslim walla kitabu taj habri ɗum ko biyeteɗo bayhaqi radiallahu anhu o wi an abi hurayrata radiallahu anhu qala qala rasulillah sallallah alih w sallam lahadmu lkabati hajaran lahadmu lkabati hajaran ahwanu inda allahi min irabati damil muslim woni goo ɗimmo kadi ene tawi sahih muslim wi la yazalu lmaru fi fashatin min dinihi ma lam yusib daman haraman taraɓo nula sallah sallam kadi haalimo o yal muslimu man salima almuslimuna min yadihi wa min lisani ɗi goɗɗodirani foof gatoɗen gadano mo gaduɗen haalde on mo ganduɗa tawi sharhatu bouhati muslim e kitabu taj ganduɗa haɓri ɗum ko bayhaqi ɓe mbi ittama biyeteɗo abi hurayra radiallahu anhu o wi nulaɗo sallah sallam wi abi hurayra o wi nulaɗo wi lahadmul kabati hajaran ƴewton werlade suudu kaaba hayre aɗa andi werlade kam moƴƴani kono berɗa suudu kaaba hayre o wi ɗum de ahwani ɓuuri endallahi ɓuuri newade to allah min irabati damil muslim e haalde e julɗo ko boni ƴewton ka kuccira neɗɗo haali mum ko boni kuccira neɗɗo haali mum ko fewani ƴew hande nde neɗɗo weltoto julɗo o ko ma wona haalde nde ko jiɗɗa ko yiiye pota ɗum pilma ɗum mbaɗa ɗum rikoto mbaɗa ɗum enregistré pawa kadi aduna foof nana mbiya ƴeewe kaari no wayi an ko ɗum welatama ƴeew ɗum ko wiya hen ko oɗo hadis werlade suudu kaaba hayre werlade suudu kaaba ɗodde yeto suudu kaaba ganduɗa foti ko taarede sa ari ɗo hajjul aswad ɓuucoɗa ɗum taroɗa ɗum laabi jeeɗiɗi duwaɗa hajuji ma eko wiya hen ko woni hen ko kono berleɗa ɗum hayre ɓuuri to allah aɗa rewe neɗɗo aɗa haali mum ko boni walla tan bittata tan ko gueɗe mum ko boni ko moƴƴi ko a haalata ko moƴƴi ko kay a haalata ko moƴƴi ko a yiyata ko moƴƴi ko a bayyinta ɗum kono aɗa heppa ko boni ko mbaɗa ɗum enregistré pota ɗum pilma ɗum totta goɗɗo goɗɗo mbiya yo tottu goɗɗo goɗɗo yo char ɗum an beltoroɗa tan ko ma jiiya goɗɗo ne wone défaite ande ɓamtoroɗa tan ko ma wood mo jiiɗa no woni less nulaɗo noon wi o wi lahadmul kabati hajar werlade suudu kaaba hayre ahwani ɓuuri newade endallahi to allah min irabati damil muslim e haade julɗo ko fewani goo keddiɗo ko e sahih muslim o kadi woɗɗidirani tan la yazalu lmaru fi fashati min dinihi ma lam yusib daman haraman julɗo pour haw dañi imanagel celligol ko ma yimɓe kisa e makko tan taw haalata goɗɗo ko boni tata ɓijo o wi ko al muslimu julɗo holkoni julɗo wona tan allahu akbar assalamu aleykum o wi man salimi komo yimɓe kisi min lisani e ɗemgal mum womin yadihi e jungo mum salamti o haalata e goɗɗo o ko boni o waɗata e jungo makko omo waɗa goɗɗo o ko boni nden o wonata julɗo o wi al muslimu noon ayi mo ganduɗa ne jogui islamagal ko man salima komo yimɓe kisi min lisani e ɗemgal makko womin yadihi e juuɗe makko voilà calminama on juurama musidɗo seydou moɗo seydou